bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɓayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande baba hande ko alhamis de wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde konon manama e jettode serenɓe men jittake e laal gotol calminama juura berta juude ñaga dow wawa yuppo e Sénégal e aduna foof hawa ɗon boros wawa ruttade caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal aɗa andi baba Moussa so neɗɗo ne wiya ñalɓiɗine jaawi tawi ko aɗa wonde e cellal e gurdam e cellal aɗa sellira ko ɗum tagi aɗa wiya ñalɓiɗine jaawi bani mon debbo sata ñane wonne baba Moussa ñano suba ko waɗi yettere Allah julde rasul sallallahu alayhi wa sallam fi salmini ganda halifaɓe dine kamɓe halifaɓe aada alhamdulillah rabbil alamin en jetti jomiraɗo ɓe joom baɗe bawde aysan yasa fini aɗa wawi darade koyɗe ma ɗiɗɗe fof daro yettu rabi nde wonno hol lelnoɓe hanki jamma pinani hande hol leldinoɓe terde mon fof timmi terde mon timmani hande tu vois no mayde yawiri gurnam yawiri ko noon dañal yawiri basal yawiri gurnam yawiri cellal yawiri fa tabarakallahu jomiraɗo neɗɗo kala ko wawi dañde yo wi alhamdulillah en jetti Allah no fewi arde hubdande oɗon aadi ganduɗa tigui bandiraɓe musidɓe noon tigui ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui eɗen mbawi wiide ko fandu almudo ganduɗa ko jaynenkoɓe leydi Sénégal goto kala nayiri koye fannu mo wawi kono de hande woni 3 mars o ñalawma so ari Aissane Ndiaye holko ganduɗa ko ɓerɗe ƴesgo leydi ndi doga nde wonno hitaade ɓenɗo ndi holko wuura e ɗiɗo ñalɗi wallahi Moussa Nia jayde gendire le soleil ɓe gatti koye ɗeɗon tuuɗi jangguirde leydi Sénégal e wiide de ganduɗa ko ɗiɗon no kuuruji Aissane Ndiaye puɗɗitima no hanniti ni wonde de ganduɗa ko ɓeɗon sukaɓe ma puɗɗi toon ndeɗon jangde no hanniti ni ɗum ko konngui nde ganduɗa ko sutnoma kono kay yiya hoore linde président Macky Sall o holliti application systématique ganduɗa ko kolmo gollaɗi ɗeɗon cifodire ganduɗa kay cifodirama hakkude laamu leydi Sénégal e ɓen jangguinoɓe ɗiɗon syndicat kala kono kay o wi ko yo waɗe ganduɗa ko mise en place conseil national de l'éducation et de la formation ɓen ɓe ganduɗa ko rewintoɓe alhaali jangde leydi ndi Sénégal caggal soleil jayde les échos rewi hen ko noon tigui natal mo ko tawte toon lamtoro Bourguédé Macky Coumba Thimbo suuti konngui ganduɗa ko alhaali conflit Russie et Ukraine ene way noon ɓe mbi ko Macky Sall sur le non alignement ene way noon wasde herorade walla mbiyen wasde jingande ma Samba kono wasde jingande ma Damba ɗino noon ganduɗa kay warti hen attachement Sénégal ganduɗa kay ko hormade on indépendance kala leydi kono kay souveraineté mum kala état ji ganduɗa ko tawte nder dunde Baba Adama kono kay o lendi arti o haalani walla mbiyen même s'il a exprimé sa grave préoccupation e oɗon situation Ukraine o wiyani de ganduɗa kay ko yo waɗe ganduɗa ko kuule yo pawe Russie walla gueɗe baɗ noon noon alignement ko toon tigui hoore lendi président Macky Sall haali ɓe garti alhaali ganduɗa ko wargo Ndiaga Diouf mo ganduɗa tigui tumunoma hen on maire mo Dakar Barthélémy Diaz ɓe mbi ko ha joni de omo jaguito jaguno wonde de ganduɗa kay waɗi niye ɗiɗon fewji kono kay hollidde wonde contrôle judiciaire ko ɗum ko tuggande duuɓi sappo Aissane Ndiaye procureur général happinimo duuɓi 5 ɗi foti lelade nder ɗum jeyde quotidien le quotidien de Madiambal Diagne arti oɗon guerto to Ukraine waɗi 7e évasion ganduɗa kay ko 227 innama ade wasen pital mumen ɓe ko leydi Sénégal semel ba ganduɗa tigui wase ganduɗa ko sifde walla mbiyen wase tigui wiide mboɗomi ɗo walla mi ala ɗo ko ndeɓe kolliti leydi foti foti hokkede huuro mum hokke dosgal ganduɗa kay dosgal leydi mum horme no hani ni ɗum woni ko tawte hellototo mo ndeɗon jeyni Madiambal Diagne caggal kan Aissane Ndiaye ɓe garti e gonɗo oɗon no debbo mo ganduɗa tigui tambiɗo ala haali faggude leydi Sénégal ɗum kuyte commerce oɗon no ganduɗa koy ko Aminta Assome Diatta ɓe mbi ko lana quoi Assome la baise ganduɗa ko jippini ɗiɗon no cogguli kala prix des produits alimentaires kono de ha joni bitiqueji hormaki ngal kuula jeyde Vox Populi ɓe mbi ko il y a un an le début de la folle semaine d'émeute ene way noon no ganduɗa kay ko ndeɗon no yontere wonno tati ha yaɓanma jeetati lewru mars 2021 Aissane Ndiaye ko nden tigui wonno nde leydi Sénégal wuuri ɗeɗon caɗele ganduɗa kay oɗon haala kaɗon haala Adji Sarr Ousmane Sonko ɗo ganduɗa tigui waɗino yoga e ɓesgu Sénégal e caɗele no fewi ganduɗa ko sekkoji bañ gaz lacrymogène o saji ne kele e station ngaji ne duppe ɗum wonno ko leydi Sénégal wurno e nder ndeɗo yontere nde hitande e ɓennude de la complexification de l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ganduɗa ko 14 woni wasɓe en pittari mumen ɓen de woni Aissane Ndiaye witeɓe jeeya Allah juuɗe ɓole nde wonnon ha joni justice waɗaka faade mabɓe noon tigui jayde besbi ko addi ɓe gatti ko yala haali ndiɗon mairie ni gueji waya ganduɗa ko hakkude Ahmed Aïdara e oɗon no ganduɗa tigui ko Aliouno Sall hankkide sifama walla mbiyenna wotama no hanniti ni ɗum ɓenni kono ko yiya goɗɗo menace baɗade ko mairie di Dakar Barthélémy Diaz mo ganduɗa tigui apparama duuɓi 5 foti lelade dombirto alhaali wargo Ndiaga Diouf on nervi mo ganduɗa tigui fitane mum yoɓonomo e nder maire mum Sacré Cœur jeyde enquête colosse enquête ɓe
ɓe gatti koye oɗon dossier mo ganduɗa ko foncier tawte toto ngor Wokam Yoff Rufisque kamɓe banni ɓen ɓe ganduɗa tigi la colère lebu ene wayno ɓen ɓe ganduɗa ko communauté lebu leydi Sénégal ummorade ngor ha fade banni taw koy ko rewde Wokam kamɓe Rufisque les nerfs sont à fleur de peu ene wayno kamɓe kala ko ñaññere ɓe gondi saabu oɗon communauté lebu waɗi réclamé tan jeeyi ɓe goyto walla mbenna ɓe namditto ko oɗon na ganduɗa kay promiscuité mo ganduɗa kay ko 25 000 habitants mo 4,5 km², ene wayno mo densité mum ƴima e 5 000 habitants au mètre carré ganduɗa kay ko ngor waɗi étouffé kamɓe hewɓe mami jiiɗi yaltude keptoya tigui ganduɗa ko ɗeɗon leyɗele ko nde ɗen leyɗele gonɗe e juuɗe laamu leydi Sénégal entreprise aji nani hen e gueɗe baɗ noon ene wayno noon yidde hettude leyɗele mabɓe kono de ko laamu ngu ɓe duranta walla mbiyenna ko laamu ngu ɓe kolliri ñañere mabɓe caggal kan ɓe garti e ɗiɗon kongi ganduɗa ko kantorirɗe kongi ɗi ganduɗa ko hoore leydi président Macky Sall yonan ɗum ɓe mbi makki konnamde Imam Sall e kongi mum noon tigi Moussa Niang banggal lebuji to e diwan mo Ngor e leydi aéroport ɓe namdotonde Moussa Niang so aéroport o jokkuno wonde ɗon ha joni no ɓe mbatta en tout cas ne ina hamni gonden koye leydi ndi ganduɗa way kono tan goto fof wiyata kanko yumi wat ko belami walla ko woni hakkille alandi wodat wonɓe caggal ene ñihla quoi ene ñihla effectivement sabu sa ƴeewi leydi ndi ganda nde heɓa nde kilay jamono kolonje ha joni Moussa Niang ɓe duttito hande ɓe mbiya ko minen jeeyi leydi tawde aéroport ittama ɗon ina yurmini jayde las ɓe ngari koye ɓen witeɓe vigilante ɓen ɓe ganduɗa ko gardoɓe Aissata Ndiaye bureau ji walla garde banque ji walla garde entreprise aji ene wayno vigilante ganduɗa ko gurnam mettugal goo ɓe jooɓaka ha timmi ɗiɗi ganduɗa kay ko wiyede ganduɗa ko yo muñ curki muña julɓe muña ganduɗa ko nguleyki muña ɓuuɓol koye sa yiɓe ganduɗa ko joomum waɗante ko kawle ko ɗon foti lombade e ngolɗo ɓuuɓol Dakar sans arme kadi sans arme aussi sans merci beaucoup sans arme haute risque wadde risque vie mum a yoɓa ko poɗɗa yoɓede ho yoɓe yoma ɗum woni ɗum ko jeyde l'observateur ɓe gatti koye ala haali oɗon 3 milliards copperet men CFA mo urée ene wayno noon ko justice mo ganduɗa tigui ala haali oɗon bateau mo ganduɗa kay koye engrais pawnomo junggo to ganduɗa tigui to port mo Dakar ene wayno noon ɓe kollitino ganduɗa ko promoteur goto sénégalais noon hanki ganduɗa e miñum inde mon cuuta men kono on promoteur ko Aziz Ndiaye e Massata Ndiaye ganduɗa kay ko kañumen tigui ganduɗa cuuti faade ɓeɗon loskoɓe ɗum ne tawi ganduɗa koye nder jandi l'observateur ɓe mbi ko stratagème e ɗiɗon mise en place pour ganduɗa fodde fluye oɗon douane et délégation judiciaire foof noon ɓe gartine mbaɗi kuptidinde dewe nder helle mabɓe jooɓo kamɓe ɓeɗon jayniyankoɓe l'observateur kowona ɗum ko kayya ɓe garti oɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo footballeur wiyeteɗo ko Baye Dame Thiam mo ganduɗa tigui ko Ukraine wonno kono kay heeɓi fartangue yaltude toon e oɗon évasion o arti tigui no wurno e ɗeɗon caɗele ɗum ne tawi nder jani l'observateur Aissata Ndiaye no kewɗa wiide stade Joftal Ɓaye ko kayre uddata ɗamal kono hande l'observateur uddi ko tan mbeɗa faɗanno jeyde coftal bali uddata wadde hande coftal bali uddani l'observateur udditamal Baba Moussa udditen hello men wongo garentane yewtude ko wiya ko caɗele banggal nguura ha saabi communiqué yaltuno wiide tan nguura ka ma ustoyke way noon Moussa Niang ɗum ɗon noon weɓata saabu kamɓe UNACOIS kamɓe ɓe jalti ɓe kaali ɓe mbi ko wayni so wiyama wawata wonde saabi ɗum ko soɓe mbiya koɓe mbiya yoɓe usuko soɓe jaltini hen transport moɓɓe e ko way noon Moussa Niang ɓe jeyrata ko à perte mana ko ɓe jeyta ko ɓe jaltata hen no ɓe poti yaltirde ni ɗum ɗon ne ko yewtere mawde namdi Moussa Niang saabu ko wayni haade dañde ɓe poti tan ko ƴewtade koye mabɓe mana joɗade e tabal kamɓe commerçant ji ɗi e jagorde joguinde banggal commerce oɗon e nder leydi meɗen soɓe kawri kamɓe fof ɓe joɗima ɓe jiidi tabal ko nden noon Moussa Niang ɓe foti ƴewtade ko wawi ustade eno foti wawi ustade hen e ko ganduɗa ko noon foti yarude e kamɓe ne holno bagage uji walla taxe uji ɗi ɓurata hoybinede e dow mabɓe ha kamɓe ne ɓe mbawa ngolɗon ustugol wawa wonde tampere e dow mabɓe Moussa Niang saabu kamɓe ne koɓe liggotoɓe te koɓe liggoto ko hen ɓe jakori ko ganduɗa ko hen ɓe jogoto galleji mabɓe saabu ko liggey mabɓe Moussa Niang hande wadde import export weeɓani hande eɗo jamanu o tolni
ɗo sabu kala ko coɗɗa hande bujjoye janngo sa ruttima bujjoye ɗiɗi cotta ɗum wodat ko ɓeyditi hen te sa ɓeydi ɗum addata ko caɗele e nder leydi ndi walla adda caɗele e yimɓe ɓe wiye ñande fof nana ɓeyde tawa koko ganda to ɓeyda to ko gila to coɗoyta to toon ɓeydi ha jippito transport o e ko way noon Moussa Nia yewtere mbe sikki tan ne fonno dañde hakkude mabɓe haade ko wayni yaltinede walla communiqué baɗo ni yaltinede exactement fonno wadde ko dialogue kewɗo walla men ko dialogue ko jonde junde ponno joɗade ɓe jewtide gam kay ƴewde wone pelliti kono kay ƴewde ganda ko goto kala so tawi ngal ɗo kuulal lorata ɗum walla ganda ko dawiri hen caɗele jang yo jaam en disnodira ganda ko ƴette peeje pelliti saabu ganda kay ko jeewo e codowo ko kañumen tigui goni yiidu ɓimme baba kadi no mbiɗa kadi nguɗon goomu ina quoi ene wayno ko ɓesguji Sénégal ganda kay ko revenu ji wona ko revenu Sénégal tu vois donc nak wone gueɗe ene foti ƴewtede yurnitede no fewi ko adi ganda ko pellitan jette sa daari hay si a yeehi birkaji alandi wiyama maaro ustama walla ganda ko suukar ustama mais jusqu'à présent toɓe jagguno ɗon ɓe jaggi par ce que ala contrôle ala rewindo ala suivi eɗen gueɗe bon voilà wiyede ustama tan verbalement et aussi gueɗe ɗe waɗa ko respecté à la lettre c'est incompréhensible non tigui Moussa Nia ko won kadi ko ganda ni foti ƴewtede saabu hande Moussa Nia a natata e boutique walla jaaha marché coda paquet sukara ko ganda sa naati ɗum Auchan cotta ɗum ko moins ɗum ɗon ne peeje darnade ɗon ha ɗum wawi wonde ɗe kamɓe ne ɓe poti ƴewtade ko holɗen peeje so tawi ko laamu ngu tawtaɓe hen saabu mbe sikki tan hande fotani wonde ko ganda kañum woni grande surface uji daroɗo ina liggo kamɓe ɓe ɓuura wemnude ko ganda ko ɓiɗɓe sénégalais ji Moussa Nia ɗum ɗon nene ina foti ƴewtede no fewi banggal gongal ngal ne ko tan ɓe dañɓe caɗele Moussa Nia woni wiyeteɓe vigile en saabu kamɓe ne saaha foof aɗa heewi nande vigile naggama fiya ha haɓɓa Moussa Nia vigile naggama wara vigile waɗama ni vigile wattama ni kamɓe vigile aji won hen ɓe ganda ɓe ngala droit jogade arme ɓe te ko ɓe ganda Moussa Nia jiiya joɗiɗo e damal banque hande ko kalis kewɗo woni hen walla joɗiɗo e station ko kalis kewɗo woni hen Moussa Nia tawa kaɓirɗe foti jogade ɗi jogaki ɗum kañum jogui tan ko sawru muɗum walla jogui ko goɗɗum ko ganda jiiɗane arme walla goɗɗum ɗum tagui ɓe yawede hande on yaw foof e on risque foof Moussa Nia waddane hen koɓe joɓete ko ala no way alandi ganda ko ɗum noon woni Sénégal ɓuurɓe wawde liggade ɓe ɓuurɓe wonde caɗele ɓe ɓuurɓe wonde ganda ko manque de sécurité ɓe ɓuuri wasde yoɓede ay san jeeyi toon kadi koma yurnte ha ɗo koɓe gollataɓe ɓe tan keɓata tu vois en kalal ha laaɓa wonoɓe nde ganda koye nder bureau ji dans des bureaux climatisés tu vois enen jofonono liggoro peɗeli sukaɓe gona e nangue enen doga enen garta enen daddoya enen waɗa kala e hunde ɓeɗon ganduɗa ko lewru maya dara ƴiƴam ko ƴiƴamoji mumen koye ƴiƴamoji mumen lelon ɗon c'est pas possible haqqe janggo yowmal qiyam ko kañum tigui idoro ñawede nde wonnon goto wawa yaade aljana taw ganduɗa a meeɗi ñamande neɗɗo o hunde ɗum a wawa ala to mbawɗa rewde ɓuusade ƴiƴam janando wurde doole janande c'est la chose la plus bannie ene jeeya gueɗe ɓurde hulɓinade par ce que ko ɗum ko wiyete oppression wadde opprimé neɗɗo o ganduɗa tigui wadde ɗum ganduɗa ko exploité d'une façon autre chose par ce que dara vigile jomum daro no mbiɗa ni e gardude damal banque daro ɗon ganduɗa ko jamma ha weera hayso ko ullu no waɗi cap tawan ko an a darima ƴeewa ɗum ɗo hollum par ce que aɗa andi so tawi tan woodi ko mema hen janggo suba wonantama jamma e ɗum ɗon fof oɗon risque walla ganduɗa ko oɗon wadde ta vie en danger lewru maya ko joɓeɗa o hay sabunde debbo ma wawa sodde c'est grave yade choses on doit les revoir Moussa Nia hay haadema hebde ɗum tawata ko ñamale ɓuucima ɗum ha gasi saabu sa fini ala kaccitiɗa yahate ka joom kaccitari ndi ƴetta ɗon kaccitari Moussa Nia sa fini a ala passe ñamloɗa boutique o passe mi haalani noon café ñamlotoɗamo walla allumette ñamlotoɗamo walla briquet mo ƴettata mo Moussa Nia o winda so lewru ma yi itte ko ganduɗa way kono sadak ni fawe juuɗe ma Moussa Nia aɗa jogo juuɗe ma ina suma e dow juuɗe ma Moussa Nia ganda ko joguiɗa ko hay mbuuɗu a jeeya hen a tottirtu ɗum puɗɗoroɗa janggo e muɗum aɗa ñamlo kadi Moussa Nia faade lewru mandu ne yurmini yo kamɓe yoɓoɓe e kamɓe ligganteɓe ƴewto no fewi liggotoɓe haqqe mumen neɗɗo kam wawa yobde ɗum haqqe mum kono wattan ko mbawɗa ko kam te kadi neɗɗo kadi hay goto wawa ɗum wadde satisfaire kono wattan ko ganda so neɗɗo nani wiya a ɗum kadi ne moƴƴi kanko hay somo yawa
ɗum ɗon ne moƴƴi kono noon ko ɗum woni probléme oɗo e Sénégal haɗan tan e liggey oɗon ina yaaje banggueji branche uji liggey fof Moussa Niang ina yaaje ɗiɗon banggueji fof hande ko yimɓe joɓete tawa alana ɗumen nafoore Aïssane Ndiaye ko noon tan yo Allah faabo Allah ɓeydano en suurare Moussa Niang yo Allah suuren no ceerno Saydou wiyatno ni waɗana en suurare enen fof koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen ho tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye bammo Moussa Niang heɗenno ene banggal caméra ji ɗi ko Mansour Sow alias Thiat